dono Suleimani obita mi yetti fulɓe darani ɓe pine men mi yetti fulɓe darani ɓe pine men e Mamadou Amadou Bade yettama e gorko mbo Kujala Demba so yettima e ngare mbimi ngare jenne to Kujala e ngam daroyde mbimi danki gaynago Abdul Karim Pate Bari ummi ma leydi meɗen Ghana e ari darde non danki gaynago e darde dudal Amadou Hampate Ba e darde dudal Amadou Hampate Ba e be kon fulɓe kon e be kon fulɓe kon pamtoɓe demgal kami pinal menne e ngare jen mbimi Kujala jaro yen mbimi danki gaynago e Abdul Karim Pate Bari non yettama e hande poɗɗen tawede e konoɗen tawede hande ko Kujala e konoɗen tawede hande ko Kujala e ngam non yaade mbimi danki gaynago e Abdul Karim Pate wimi Demba so ar poto yen mbimi leydi Kujala poto yen to danki gaynago danki ɓiɓɓe fulɓe danki gaynago danki pine menne danki gaynago danki aadaji on ji none on ji ɓe hande on ji Abdul Karim Pate Bari wayi on ji no Abdul Karim Pate Bari wayi on nandani hande e cabatel Saudiya on andi hande mbimi koyɗi ɗo pullo aynaɓe hande ko ɓende on nandi e wutteji terkaji ɗum o ɓorni e faaɗe laare kaji o ɓorni hande jangade woni hoore makko de e jetti mbimi Mamadou Amadou Ba e jetti mbimi Mamadou Amadou Ba e sen jettin kadi Mamadou Amadou mi yettan mbimi gorko mbo melga Mali gorko mo melga Mali mi yettima Jallo Adama Demba la walla ko jiɗɗo Demba so ina walla Demba so e kala toon mi jooɗi mi gadi mi yejjitade oɗo gorko kadi mi yejjita Ɗahiru Jara e Ɗahiru Jara mbimi walli Demba so mbele ɓamtude pine kame aadaji ɓikkon fulɓe non ɓikkon fulɓe non